Kabruji men nder leydi e salon du livre féminin wala mbiyen yeeyo defte rewɓe yuɓɓinama tun to place du souvenir aljuma hande ma jokku ha ñande alarba ha ñande athlète ɓawo janggo non koye tawtorede rewɓe windiyankoɓe tawateɓe nder Afrique foof pulagu ngu noon kañumne dañi fartangue jodane toon tawi noon ko sukaɓe rewɓe wonɓe cosaan gadi tigui tawtorede on ɗon ñalawma mawɗo to banggue windiyankagal e fannu rewɓe Djinda Deme tawi noon ko kañum woni debbo kaalo pular jahando toon windiyankoɓe rewɓe pularyankoɓe e nder dongre Afrique omo arta e fayida ko yuɓɓini on ɗon salon du livre féminin en kettotomo e reportage mo Alassane Kalidou Ba. wejo defte rewɓe ina yuɓɓine hitande kala e gardegol Amina Seck e on fannu ko Djinda Deme ari toon e dow inde pulago Afrique foof. Ka waɗi duuɓi ɗiɗi ko ɗum mawninteɗo e nder Sénégal ko rewɓe Afrique fof noon windoɓe e windoɓe rewɓe Afrique won hen windoɓe arabe won windoɓe anglais won hen windoɓe français e kadi ko defte keftinaɗe ɓen ɓe mbawa noddude men ɓen jeeye e nde ɗo salon du livre féminin en jetti Allah noon wonde e guila rowane ko enen goni enen mbaɗi représenté fulɓe Afrique foof guila rowane ko enen mbaɗi représenté fulɓe Afrique foof kala hitande ɓe bismo en genen en gar tawtorde en kolliren defte meɗen. Djinda Deme artani en e defte ɗe o heeɓi windude e ɗemgal pular. Uddoji maayo Sénégal e gurnam Abdoul Karim Sow gurnam ceerno Kari Daraman Adama Aissé sohna Adama Aissé timtorgal fulɓe e debbo pullo e ɓamtare e Alaji Amadou Deme Sokondo kono noon ko joni bindumi e français woni ndeɗo deftere debbo pullo e ɓamtare nde fira gande wiya rôle de la femme dans la société. O debbo daraniɗo leñol holliti rewɓe fulɓe ina manki wallede e on banggue kono omo yetta baɗo no Aliou Sow saabu waɗi hen junggo mum no fewi. deftam nde mbindu mboɗo heewi caɗele saabu deftam nde mbindu ɓuuri hen hewde defta ko min mulanta hooram hay anduɓe men ɓe walla lamɓe men ɓe ballani rewɓe fulɓe e gueɗe mabɓe ɓe ballani rewɓe fulɓe e ko jahata e dow mum ko kala ko wonno ɗo kala ko binduɗa sa nawi tumen a wawata wadde peut être noon hande kam min jetta ministére de la culture Aliou Sow e mo ganduɗa ko direction livre et lecture ɓen kam ne puɗɗi wallude yimɓe amin jakori kadi ministre Aliou Sow ene wawi so ɓooyi ɗo wasata walla fulɓe ɓe. Ofniri konngol makko ko erade ɓiɓɓe fulɓe ha tengti e rewɓe nde mbattata windude defte hono leƴƴi goɗɗi ɗini.